sabu kala ko waɗaɗo e wuure he gila e jama o nde o dari ɗo to darinoɗo waɗa jama ka a noon Abou Ndiaye nde wonno gueɗe ɗe fof jogori moƴƴude Allah rewni gueɗe ɗe koye jungo ma kadi mi haalirani ko ɗum kaalino ko gandal miɗa anduma no feewi aɗa andi min feewi gila ko adi ɗum ɗo sen jiiɗino ko fijirde tan e jaleɗe e wiide min somi heeɓi badima ko an mahantami neɗɗo noon e yidde mum Allah e hoddira hoddirama fo Allah newni kadi haali hay nokku amen ɗo journaliste uji mbawa ɓamde gabboɗe seeɗa Abou Ndiaye ɗo ka moƴƴo sa yi a ardima dental ngal aɗa golla ko ngoluɗa ko wona goɗɗum de ko moƴƴere ma nde e labde ma reedu nde e jabde waɗande dental ngal hay hunde a waɗirani hunde saabu hoore ma kala ko mbatta danam dow miɗa andi kadi ko mbatta e dental nde fof miɗa rewidi mbaɗirɗa tan ko yo dental ngal fof ɓuuri fof so neɗɗo hunuko haali gonga haala fenani neɗɗo noon baɗirowo yo dental Alaji Mamadou Seydou yo ɓuuri fof kanko o ɓurat tan belaɗo mettaɓe joni noon a ari ha Ceekee ɗo ko miskineɓe Allah ko almuɓe Thierno Amadou Tidiane goni ɗo meeɓe almudo goɗɗo ala ɗo min aɗa andi kala ko gollumi ko saabu Thierno gollumi aɗa andi kamɓe feewi Thierno watti haala ka e junggam ko wiyomi haalani forage o ɗum min mbaɗi ɗum e jungo ma min ngala no min maari jama ɗum ñagonɗa min koye maɗa min pawi forage o kam ɗum koye jungo ma watta an mi waɗani e jungo goɗɗo mi wiyani ma Samba mi wiyandema ko an mbanmi e jungo min jama o noon amin ñaaguima ya walla min balla jama o mahe ko miskineɓe Allah awlin jawrin goni ɗo yimɓe kadi dariɓe ɓe jiiɗa hunde wonde sona hunde koɓe mbarñi ɓe dañi remoɓe awlin jawrin e janggoɓe mecce awlin jawrin ɗum woni ɗo e wuuro he wuuro ngo noon ala ngaalu wonno min dewi tan koye yamirore seremɓe kala to seremɓe ɓe jamirmi yo min daro ko ɗo min darto ko kalmi hen e ko keddumi hen fof an ɓuuri seedade amin ñaaguima noon ɓaadi wayindani waɗ hen ballal hay galle Thierno hande diiɗa ɗo kono alhamdulillahi rabbil alamin so wona taw ko guerte jeeyaɗe waɗe hen ɗum nde no mbaɗa hen ballal ɗum min ñaaguima galle Thierno jama o forage o kam a liggoto ɗum Thierno Cheikh mi halfinima haala ka alaji nani konngol ngol o jaaɓi kono wiɗon on jarama no feewi wuuro ngo fof mi salmini on on jarama no feewi wuuro ngo fof salmini on ko arde tan yettude on o wi ko arde tan yetta en no jarani jarani bisimilla ɓeɗo ko goldiɓam mi andi e fondation minen gondi hen alhamdulillah oɗo Adama Thiam mahani min jamaji nayyi kanko e miñi kadi kala ɗo mbanno juuɗe mabɓe min dañi hen hunde min dañi hen teddugal won dañde hunde ko gollana neɗɗo golle ɗe gasa ɓerde makko ɓuuɓa kala ɗo juuɗe mabɓe gonno e jamaji Madina Gounass kala mo emo hanno ɓerde mum ɓuuɓi e fondation ɗum ɓuuri wiye ka Alaji Abdoulaye golle mabɓe ne laaɓi eɓe laaɓi deedi koye moƴƴuɓe alhaali haalis no wayni foof meeɗa rendinde ka mabɓe hay saaha goto ko poti heɓde ko ɓe keɓa so manque ma ko am wonta kono kamɓe ɓen golle amen timmi ha timmi ɓayno mi yeehi e nokku o mi tini ɗeɗo golle nanɗo kadi Alassane ñande foof amin kalda hen mbimi arat ha ɗo mi yiya golle kala ko manque hen mi qirro e inde kaw Alaji Abdoulaye Wolle Ndiaye mamin jokkid golle ɗe ha timma waɗe wuuro ngo daña ndiyam heddi ko Allah dokki hen Allah jarama on gandu tan koɓe tedduɓe amen kadi eɓe gollani min golle moƴƴe amin gollira gollidal moƴƴal aɗa min puɗɗodiro e golle caggal mum addi Alassane kanko yo jokkoye golleji goɗɗi Alassane woni toon ha hande nan di golleji amin ɗiɗi jumaji nan toon kanko jogui soroji e golle goɗɗe e goɗɗe e goɗɗe ko wiide tan gandon yo ɓerde mum ɓuɓ toon woni Madina Gounass e ɓuuɓi ɓerde Thierno e ɓuuɓi ɓerde yimɓe golle wonɓe golle nere e ɓuuɓi minen fondation e ɓuuɓi ɓerde ka Abdoulaye Wolle ko heddi ko noon ko Allah ɓe mbimi ni soɓe gaari fete ñebbe ɓe gimmi tan ɓe jeehi Goudiri wuuro maɓe gar ha ɗo so Allah jaaɓi kala ko heddi équipement pour aɗen fof maɓe gar ɓe mbaɗa golle ɗe jokka on min beltima omo jogui